assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓe ndu jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha e huccite mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof hawɗon boro sawo holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mali Mauritanie Moussa Niang e aduna o foof danda ene guerre e ko wayno guerre Moussa Niang ano subaka o waɗi ko noon tigui yettude Allah e julde rasoul sallallahu alayhi wa sallam Aissata Ndiaye salminde halifaɓe dine kamen aada salminde ganda kay ɓen yeɓen koɓe Pindi TV tewteɓe nder e boo leydi ko noon tigui no mbiɗani jaam e nder winde nde kala nde wonnoon kala to jaam daña jooɗe hooɗe voilà ala kadi ko ganda ko jiɗɗen walla ko cuhlen oɗo saaha sowona jaam e nder winde nde dandene guerre no mbiɗani saabu hande woni balɗe nogas e goho on invasion russe en Ukraine eɗen ñaago kadi yo Allah wat toon suturu kono kadi ko mbiɗani jaam to Casamance ene wayno ganda ko windanoma guila e duuɓi e kitale ha joni ganda ko ronkama yo jaam ar toon walla ñen yo jaam daña toon Allah hokka ganda ko pamodiral ganda ko rebelaji giwa toon yimɓe fof mbawa wurde e oɗon jaam fatta barakallahu Aissata Ndiaye en calmini juurima troisiéme numéro de la semaine Robindu Diayndi noon tigui e Baba Moussa eɗen wirtade ene anda haalino ɗum ni daka uddi e altine oɗo ɓenɗo Moussa Niang kono en duttoto hen kadi kala ko ganda duwama toon kala ko woni duwa Moussa Niang yo Allah jaɓanen duwa wona ɓuurale Sénégal wona ɓuurale Afrique wona ɓuurale aduna o foof saabu duwawuji aɗani haɗani tan e nder leydi ndi ɓe duwonto ko aduna o foof yo Allah jaab duwa Moussa Niang saabu aɗa andi yimɓe ndendude tan e diine e l'islam waɗa ɗum balɗe ɗe ganduɗa Moussa Niang ko ɓurana jippinte toon ko ñagule moƴƴe Moussa Niang ko alhuranul karim haalte toon Moussa Niang ko ɓuural tan wonata ko nder leydi meɗen ko ɗum tagui Moussa Niang leydi meɗen ko leydi ndi ganda wiyetake de ko leydi ɓurde leyɗele de kono ene jeeya e leyɗele ɓurde leyɗele de Moussa Niang tout à fait alandi no mbiɗani fatabarakallah ala to yiya dental balɗe sappo alli hen kewal Aissata Ndiaye ganda to debbo ala haydara ala an tan teldre hoorema teldra e jomiraɗo subahanahu wa taala balɗe sappo wirdude julde janggude alɓurane gueɗe mbar noon ɗum woni contacté direct e Allah subahanahu wa taala kadi bon voilà y a les bénédictions et les bénéfices du daka miel ganda ɗum woni jumiri ɗum ko woni ganda ko guri par ce que eɗen gandi kala ko la majeure partie hande sakosaji ko ɗi rewɓe jogoro ganda ko sakosaji worɓe jogoro fof ko guri kadi ko tebbuɗi ɗum ko ñamere toon kadi ko commerce Aissata Ndiaye juɓɓinte toon ɓe gummo Gambie ɓe gummo Mauritanie Guinée Bissau Mali kañumen kala gara hawrude ngallon dental ça contribue à l'économie du pays eɗen Moussa Niang noon fulfulde fof ne wasoro ɗum saabu koko gadɗa hande wona fulɓe tan hande kawroyta toon de Moussa Niang jolfuɓe nan toon Moussa Niang serraɓe nan toon kala ko ganduɗa tan woni yiyete wonɓe hotɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal Moussa Niang so yonti kawroyta toon exactement ene ñaago Allah ko duwaruno Aissata Ndiaye yo jaabe ya barke salatul fatih ceerno Amadou Tidiane eɗen ñaago yo Allah ɓoynimo e jeeso men ya barke salatul fatih ɓooya ardade tigui ngallon dental daka ɗowlene barke makko ya barke rasoul sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbi yo Allah jaab duwaw koye noon Baba Moussa ndeweten garen eko ɓuuri tengtude hande jayndel ɗi e ko noon tigui nden jonde nde ɓe mbadde jaynenkoɓe leydi Sénégal kamɓe ganda tigui ko terɗe landa ganda kay ko Benno Bokk Yakaar ene wayno tigui Aissata Ndiaye jaynenkoɓe leydi Sénégal koye nden jonde ɓuuri artude oɗo subaka jayde las udditidamal las e oɗo subaka ɓe gari koye natal makko on gonnoɗo ganduɗa ko hoorejo jagor leydi Sénégal kono kadi o meeɗi ardade on conseil économique social et environnemental Aissata Ndiaye wiite ko Mimi Touré o arti tigui jabtade konngui Ousmane Sonko kono kayya ɓe mbi ko Mimi Touré Benno Bokk Yakaar pillon Ousmane Sonko yeewi askani ɗum ko caggal nde ɓeɗon mbaɗi jonde jaynenkoɓe kaali mbi jaadane parrainage kono kay e oɗon juuɗe jacca ɓe mbi e nder gouvernement leydi Sénégal ko ɗum noon de woni ko Mimi Touré e ɓen Benno Bokk Yakaar jaabi tigui Sonko e wondi mumma ɗum wonno ko enquête to permanence mo APR mo Mermoz jayde Vox Populi ɓe mbi ko la guerre à trois Benno Bokk Yakaar waɗi attaqué Sonko kono Sonko kadi ñumne waɗi attaqué UMS ɗum ko caggal nde UMS waɗi mo attaqué ñalawma hanki o gowmu ganduɗa ko union des magistrats du Sénégal ene wayno noon kamɓe cuutino konngui Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde Sonko haali tigui ganduɗa ko ɗino magistrat ji leydi Sénégal kono magistrat ji jabademo Aissata Ndiaye ene wayno ganduɗa koye oɗon walla mbiyen nden haade ɓe goni opposition et
pouvoir kono kay bataille d'opinion no wi dum jaynen ko be vox populi Mimi Touré kanyum wonno porte parole o ena wayno arti hen be wi ko yewi askan wi ganda kay e odon al khali parrainage e wiide makko so tawi tigi candidat rumki dañde 35000 voix e nder ganda ko 7 millions d'électeurs ena wayno kanyum tigi walla mbiyen ala ciopal walla mbiyen ala ganda tigi possibilité yaade didon sungoji walla mbiyen fotani yaade didon sungoji ay sen so tawi capande tati e joyi ujunere kartal ay wawa hebdi dum pour wadde parrainer horma kollita tigi hol rewbe ciagal ma jarani kadi yaade didon sungoji japtima be don e wiide be ganda ko al khali parrainage wona tigi ganda ko dawde ben lundibe e didon sungoji local jayndi quotidien le quotidien wi ko affaire Adji Sarr Sonko suite et pas fin ena wayno ganda ko Mimi Touré wi ko Benno ne tient pas le carnet de rendez-vous de Sud Beauté ena wayno non wini ko Mimi Touré faade Ousmane Sonko jaabi momo no hanitni dum ko yakkiti danko tigi wonno kono Sonko kanyum ne jabti ko on horejo UMS ganda tigi Simier Diouf e wiide makko ganda kay ko wadi émettre odon signal fort faade tigi on chancellerie kono kay ganda ko didon kongi di jabtimo ena wayno de kam won tawta ko nder hello jegomo nder don jayni le quotidien ay sen jayni ko be le quotidien gattiti ngalon dental ngalla Madina Gounass odon na Daka be mbi ko miel peu de bêtes plante et guéde non les autres bénédictions di Daka doit on hebo horon ko kay yogay ganda ko dum ko hutorte ko buri jojjode nder gurdam ene hebo to Daka jumri ganda ko guri e ganda ko ledde ciafrirtede guéde non dum woni ko tawta ko hello dida wonde don jayni le quotidien jayni ngendire le soleil national be gatti ko al hali justi dum do o ganda ko al hali les élus locaux du Sénégal dum ko wiite ganda kay ko yewi askan wi e didon kongi Ousmane Sonko sudno Aïssa Ndiaye o wino ganda kay ko ngudon gomu AMS association des maires du Sénégal wayla dum kono kay wadde association mako bangi taw kay ko parallèle didon mairie ji askan wi fofu o rendi dum en ton en way nonno kunde ne ganda yogay ganda ko fanni ko be dewrugol hayti ganda ko tawtewe lamu du Sénégal jonnan dum o wite ko Babacar Gaye o meedi tigi wonde président conseil départemental en way nonno o wi ko ganda ko gon miijo fotani hebde Ousmane Sonko sabo tigi maire ji pouvoir ngona bangi maire ji opposition ngona bangi ko hunde ne ganda yodani nder leydi Aminata Touré kanyum ne mo benno boko yakar o wi ko mone kala e nder Sénégal fotani tigi wagginde wala ben yaltinde kongi ganda ko ceernoji moni kala de wodi fori wadde ko pellital wala ben feccio e peje ngam kay addude ko wonata dental men ay sen jay kono de wona feccude leydi ndi dum ko kongi dum suti faade Ousmane Sonko ne tawi nder jani le soleil national jayinde enquête be ngati ko ala hali justice mo leydi Sénégal be mbi ko l'heure de la sérénité ene wayno comme kala ganda ko dillobe ay sen jay ala hali ganda ko justice leydi Sénégal be ciuti kongi ganda tigi wonde de justice so ko hunde ganda yahane odo saha kono kayya e nder don jayde enquête en tawi kongi odon kuji kintoro goto o wi ko so tawi en jetti yedo ala hali Halifa Babacar Sall ala hali ko nder hitane wotere Halifa Sall nyaawa juza ganda tigi dumba e nder dumbirdu ko nder hitare wotere e odo saha joni dossier ji kewdi nene table doyen des juges kono non kam yo gas non kam yo lab holto cadel de ngoni ko jaydan ko enquête loskene kan tawi nder hello mabbe jegomo kono kay yadude natal palais de justice mo Dakar e odo subata jayde besbi le jour ko ndedon non hare odon garmi ngara hakkunde ben koni ko be leydi Sénégal e be don tigi robe lebe MFDC mouvement des forces démocratiques de la Casamance gargol Salif Sadio be mbi ko l'armée engage des combats au sol ena way non to diwana mo Casamance ha tenti tigi nganda ko odon Nord Sindia Tampindour ena way non ko odon na base rebelle kono de on armée leydi Sénégal yatirani ciagal enani tigi itude be robe labe woni sabam non yoge mabbe nati to Gambia ngam du yaade réfugié ji kewri besmu Sénégal dogi payi to Gambia kena tonno temedere e ko buri don kanyum kala nati to Gambia ngam kaya dandude pitali mo ay sen jay sabu ngar mi ngara won ko teska ton piande do jooje kala subaka hakude be robe labe e ngudon lam Sénégal jayde les échos be mbi ko ngar mi ngara goddo teska do Dakar to wiite benna baraka ay sen jay ko agresseur ji di ganda tigi jogibe jasseje ko kanyum de mbaddi ngar mi ngara e policier ji leydi Sénégal goto e didon policier ji nono kanyum yaltini pistolet parce que ne wonno obligation wadde tirer ganda kay pour wadde sauver ben me ganda wadama attaquer ena wayno ko agent de patrouille kanyum tigi noddi renfort ngam kay wallide dumen sabu agresseur ji dartimi be kulani be e jasseji gede ban non 5 agresseurs kanyum en jogido ganda ko dido arméje kanyum en jane o goto policier ay sen jay agent UCG ganda kay ngam kay jane mon gay nyumen wala ben kefti ko jogido dum woni ko tawte nder don jani be gati tigi nder don jonde benno boko yakare gardugol Mimi Touré nde badi faade tigi
tigi Sonko e wondi mum jayde libération ɓe gatti koye rapport et sécurité ndiyam ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno noon Didier Aissata Ndiaye ganduɗa ko hunde nde ganduɗa fodde hormede kono kay hunde nde ganduɗa fotani bonnede le c'est la vie noɓe kewno wiide ndiyam woni guura e gueɗe ba noon kono kay banque mondial waɗi alerté waɗa tigui ɗiɗon population ngaji ha tigui ɗeɗon leyɗele nde kormoto ɗeɗon diƴƴe ganduɗa kay ko gadda hen ganduɗa ko peeje mumen gam dépréservation de l'eau saabu e wiide mabɓe ganduɗa ko yogueye ganduɗa ko leyɗele ene ngakke ndiyam no fewi saabu ndiyam fotani bonnede ene wayno noon e siftinade joni oɗon forum mondial de l'eau ko Sénégal bismoto ɗum ko yontere fande so haajiɗo Allah jeyde coftal ɓalle stade ko noon tigui stade coftal ɓalli ɓe gatti ganduɗa koye Edouard Mendy ko hande de woni wadu mabɓe kamɓe oɗon club mo leydi France biteɗo Lille oɗon Ligue des champions 8e finale retour ko hande kiyiɗe sanga waktuji nogas jogori wonde kono kay hakkude Villarreal et Juventus de Turin ko kiyiɗan ɗo tigui jogori wonde hanki noon wonno ko hakkude Cristiano e ɓen wiyeteɓe les colchoneros woni ganduɗa ko Atlético Madrid ne wayno Atlético elmini Cristiano Ronaldo kañumen ɓenni dawalla ngal ɗon yettime quart de finale Aissata Ndiaye hande Premier League Arsenal hakkude mum e Sadio Mané walla mbiyen Liverpool e Reds ko sanga 20h15 minutes ɗum ko tigui potella jaɓɓogal to Premier League ɗum woni ko sifa e nder jayde stade rendi woni ko sifa e kelle garani jayde leydi Sénégal e oɗo subaka alarba 16 de non tigui 16 lewru mars noon tigui Baba Moussa udditen hello wongo puɗɗore ɗen tan eko ganduɗa kañum woni en kalino ɗum hanki ɗo tolni ɗo woni bébé Lassana cukalel ganduɗa tawama e nder woyndu Moussa Niang ɓe mbi noon tan kanko nawlum yummo ko kañum fawa junggo kono oɗo saaha goɗɗone fawama junggo woni sehil nawlum yummo oɗo saaha kañumne fawama junggo ha joni enquête o nani jokki noon ko noon kadi ha joni tan jokkirten Baba Moussa garen eko ganduɗa hande ina heewi haala seeɗa e nder leydi ndi fayi tan e banggal parrainage woni tan yette landa foof yo wat feere ha daña nombre de signature ji ganduɗa ma hollir kamɓe walla yimɓeɓe ena yaadi mabɓe walla wi eyyi e banggal mabɓe saabu ɓe mbi ko dañde tan ko tolne yimɓe tato ara wiya mi yahata élection ɗum ɗon ko bonnude tan walla mbiyen ko tan hebbinde ɗum ko ganduɗa ko kañum woni yete liste uji ɗi ɗum ɗon noon ittude ɗum saabi ɓe gaddi kono Moussa Niang parrainage o hande heewi haala saabu sa ƴeewi kamɓe lulliɓe ɓe mbi ko CEDEAO wi hen ni wi yadani hen ɓe dañi gonga e nde ɓe ganduɗa ɓe jeehi toon to diwan mo CEDEAO to nawde toon yete goƴali mabɓe kono Moussa Niang ko banggal gotal woni crédibilité CEDEAO e ngal ɗon banggal saabu yiyama ɗo élection ɗo ɗo ganduɗa kañum woni diwan mo Guinée nangui uddi frontiére mum hakkude mum Sénégal wi électeur uji gonɗi Sénégal ɗi garata worde Moussa Niang e banggue goɗɗi ɗi ganduɗa dame uddanoma toon gam tan électeur uji mbasa arde wodde ɗum ɗon foof noon koko ganduɗa ko leyɗele jeeyade e CEDEAO Moussa Niang e goɗɗum ko ganduɗa ina yiiye hande won hen ko ganduɗa CEDEAO deƴƴa hen won hen ko ganduɗa CEDEAO suuta hen konngudi muɗum kono ko ɓuuri hen hewde hayso CEDEAO haali hen heewani yeeƴede beele ɗum koye signature uji mabɓe jeeya kamɓe soɓe ƴetti décision o leydi ndi ina wawi wasde haalde hen walla kamɓe mbawi ƴewde hunde ɓe gara ɓe mubɓa hen guite mabɓe saabu ko wayno ko kewno Guinée ko kam nanaka hen ha joni konngudi CEDEAO e ko way noon Moussa Niang Aissata Ndiaye min mbeɗo sikki parrainage noɓe mbirni parrainage wona hunde nde ganduɗa so tawi aɗa hooli hoorema leadership ma ganduɗa tigui darde ma haɗo jinde mi sikku wona 37 000 voix foɗodirtoɗa walla bon gueɗe mbaɗ noon quoi par Sénégal 7 millions d'habitants ande wiya mboɗo waɗiya représenté leydiyam e élection ngaji somi heeɓi goniyam ko député un élu du peuple woni yo assemblée nationale kujje kintoɗo yimɓe walla poɗantoɗo hujjaji yimɓe a wawa dañde 37 000 voix mbiya an ka député min je ne comprends mbiya aɗa yiiɗi wonde député ta ala 37 000 voix an wadde ko poste ma gononoyta toon hankkadi ni ay ko kewanno hanki o joni yimɓe puɗɗima ganduɗa ko jogade haqqillaji goɗɗi vision goɗɗo réflexion goɗɗo ƴettude tan wadde choisir yimɓe ɓe ganduɗa ko joɗonto assemblée ko poste uji mumen walla joɗonto assemblée ganduɗa ko koye mumen ɓen yimɓe ganduɗa ko Sénégal natti walla mbiyen jeunesse sénégalaise natti sohlude waɓe mabɓe te ma yi ganduɗa ko une jeunesse
sera à l'Assemblée nationale sénégalaise, une jeunesse, une très grande représentation de la jeunesse. Parce que Sandari, Djomun, Anandari, tu es un député du peuple, c'est le peuple qui t'a choisi, une localité qui t'a choisi. Pour Django Djamganda, ko Ponanda, men, Hudjaji Mene Gere Parnon, men donc idem hay Tumogor. Mais si Kunganda sa ronki dangeran yimbe waro be ma parene Gere Parnon, c'est d'ailleurs Fran Souden Kongi parce que Sandari, carte d'identité worek e Horemun, carte d'identité, c'est d'ailleurs biométrique mu jogidado. C'est-à-dire yado Côte d'Ivoire, wala yado Guinée nganda kadi ko ka jaggeredo. Haysa holli ganda be mbiyama ko man joba o holna fore CEDEAO problème muji nene conflit jusqu'à présent Ivoirien CEDEAO to régler dum wala men conflit mo ganda gasi alaji donc nak alhali parrainage o opposition forani tumnade e CEDEAO wini wala wini quoi cela nous concerne, ce sont nous les Sénégalais ko hunde ne ganda ko naare berde men wala ben ko mbadden foti ganda ko yimbe fo jaadi so tawi ganda ko leader ne holi hormu que tu sois opposant wala que tu sois parti pouvoir monsieur ko transfert d'une voix sawaɗum dañi awa wonde député Aissata Ndiaye Moussa Niang to banggal sadiyankoɓe to garen mi saabu mbiɗa ko sadiyankoɓe foti jodanat toon ko peuple o saabu peuple o fayɓe ɗon kono min won banggal mbiyanmi ko peuple o fayɓe ɗon walla ko landamaɓe fayɓe ɗon ko député du peuple wonata walla député du parti saabu hande ƴewtinda ko landaji ɗi ko kamɓe cuɓoto yimɓe maɓɓe landaji ɗi nawa toon yimɓe maɓɓe te kala député jiyata Moussa Niang Sénégal darone haala wiya min ko parti nangam faymi ɗo walla gonanmi ɗo ko kaari walla kaari addimi ɗo Moussa Niang yejjiti umminoɓe subaka law jehine gotoyeɓe yejjiti ɓe ganda gonino e campagne o yejjiti kono ɗum foof sa ƴeewi ɗum addi ɗum kono élection ji yarata ni ko wiya ko élection ji hande no élection ji local ɗi ñaari ni goto fof toɗɗi maire muɗum e nder quartier muɗum saabu ayi no watteno toɗɗeteno ha para kadi ɓe dutto kadi élection ji waɗa e nder maɓɓe mo yimɓe ɓe ƴettunowo on fawe sara goɗɗo ƴette waɗe maire ɗum ɗon fof noon ƴettama ko way noon kadi mataw to ne wawi ƴewtidede ne wawi layde ha fayay ko wayno élection ji législative Moussa Niang tawa to ganduɗo to quartier foof walla mbiyen to ville foof ina toɗɗo ɗum ɗoji député ji mumen Moussa Niang ha para ɓeɗon ƴette nanne listuji nde élection ji ɗi jeehe Moussa Niang ɗum ɗon fof koko ganda ne wawi wonde bel mata kamɓe ɓeɓe ganda kamɓe goni sardiyankoɓe maɓe ɓuur andude ko woni darde mabɓe toon to suudu sardiyankoɓe leydi meɗen kono maɓe ɓuur andude holko foti wonde rôle mabɓe toñete e goƴali mabɓe saabu welani ha welani no Moussa Niang kono ko politique tan joƴƴiniɓe toon saabu jiyata ko o haala taw ko haalta ko intérêt général Moussa Niang intérêt yimɓe fof goni hen daroɗa mbiya a yaadani hen aɗen ko saabi ɗum kalɗo o jeeya koye opposition an jeeyaɗa koye pouvoir ko haali ko hay so tawi an intérêt ma nani hen a wonta yiiɗi ɗum jiyata tan ko yumi wat défendre mo gondumi o yumi wat défendre landa mo gondumi o ɗum ɗon ala intérêt hay wonɓe pouvoir ɓe kala ko ganda ne waɗi intérêt kamɓe lulniɓe ɓe calo Moussa Niang te ɗum ɗon wona intérêt Sénégal wona intérêt population o ko noon tigi wona intérêt population eɗen mbiya tan ganda ko piile mo kooli ɗon piile mo ganduɗon piile tigi ganda ko on mo ganduɗa mboɗon sattiten mais alhaali parrainage moi je suis pour vraiment noon tigi an kama yaadi hen Moussa Niang ko noon parrainage o kam yo fo tan Moussa Niang rewne e lawol goto fof signature uji mum yo jaaɓe kono goto fof yo yiiloyo signature uji ɓuuri Moussa Niang an siñinanani kaari mbiyeɗa signature siñinana mo jiɗɗa o yeehe wiye signature ma wawa yaade an saabi ɗum a siñine goɗɗo tawa Allah ne andi ala mo siñinanɗa goɗɗo ɗum ɗon foof yo yimɓeɓe ƴewta ɗum no feewi usurpation de signature ji wasa waɗede yo fo rewne lawol tan goto fo daña ko handi yaaha foof rewe lawol Allah waɗana en jaam koye ɗi konngudi guddeten Robindu Diaydeli meɗen tuttude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debba Aissata Ndiaye bamou Moussa Niang heɗen noon banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane